wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ceerno Abdourahmane Sow. Min ngari minen ma calmina minen ma njuuro min ngari noon koye inde Hammat Paté Sira Sow o hebli délégation ɓe jiitaɗo délégation o mi wawaɓe limɓe fof kono mi ƴeftat gorko goto e debbo goto mi waɗa ɓe présenté ɓe naɓora heddiɓe ɓe minen garde conseil amen biyeteɗo Adama Diakhité e Mamadou Sow o ɓen goni worɓe ɓe ɓe mbaɗanmi cité heddiɓe ɓe pop ɓe naɓoriɓe o ko Ousseynou Diop ko ɓiɗɗo miñirawo Joom Saare min noddi ɗum yo ar o wayta kam min gadda teddugal ngal Hammat hefli min e Hammat noon wi mbomo yetta mbo ñaago Allah subahanahu wa taala ñalande nde yo Allah moƴƴinde kam noon mbo dañi suuna ko hawrani ko heyin mbo ha Congo eyyi te ombo yinno tawa hande ni no ardannoɗo tawa mbo noon ardi kono noon hunde no Allah tottirma fof noon ƴeftirta o wi mbomo salmina mbomo juuro mbo laara ɓesgu o fof e talibaji ɗi kam neli min ɗum ɗo ko ndiyam o waddine enveloppe o wi simin ngari yomin tottuma eyyi o holliti noon kam ko he galle o jiya ko taalibe he galle he ko miñirawo he galle he noon o hefliri min kala ko waɗi ɗo ya andu o yawi in te mbo yinno ko ɓuri noon o wi ɗo o wona ɗo janano ko almudo ko musidɗo ko fof minen gardi noon e délégation mo ganduɗa warma ko inde RV parti Ceerno Alassane Sall kam hefliri noon o wi yomin ngar simin ngari min jottina teddugal ngal min jottina konnguɗi ɗi RV kam woni représentant ɗo latmengue kam Hammat commune département Kaolack kam woni ɗo représentant o ɗum noon e dow nden inde min gardi minen ma jetta minen ma calmina minen ma juuro e konnguɗi ɗi mbawa juut na délégation ngaji ɗiɗi keewi kono ɗum ko min mbawa in was addor ɗam ɗo ndiyam noon kam tottiri ɗam woodi ko heddi hen to galle to ɗum ko santiyongo eyyi min gaddi min mbawano rowɗo fof min gadda eyyi kamine ngal teddugal minen jeewi no bete eyyi kono dal min calmini min juurima e min pota ɗo ha kikiɗe inchallah. alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. bandiraɓe julɓe on calminama on juurama kadi on beltanama machallah min beltima no feewi no feewi no feewi no feewi min jetti Allah kadi min jetti on e délégation mawɗo o mbo mbaɗɗon immiɗon garɗon pour tawtorade ñalande men mi wiyata ñalande amen nde ko ñalande men saabu hay goto onon ɓurorani on e ñalande he enen foof poti hende kala ko waɗɗi min e ñalande ko foti noon on waɗɗi en walla ko ɓuuri en nden ko on hoɓɓe arɓe hottude ko e mumen manam ko neɗɗo garɗo nder galle mum waɗɗima noon ko wiide ɗum a jarama nden min joganima on weltare e jarama e duwa minen on gandina minen beltani Hammat haalɗo weltare foti kala no neɗɗo weltonanta neɗɗo minen ɗum ɗon beltorani kala no neɗɗo fonkirta neɗɗo minen ɗum ɗon ponkiri kala no neɗɗo yakorta neɗɗo minen ɗum ñon jakori ko taki in ko bandiraɗo ko musidɗo ko koddaɗo ko jiidaɗo mbo wawno noon wa o wona musidɗo o wona koddaɗo o wona jiidaɗo taw o tinnaki kono nde Allah waɗi ɗum fof o woni tinniɗo tinnare nde ganduɗa hoorema kala pertuɗo jiyande golle mum moƴƴe e lesdi he walla e tundu he walla e commune o mo gonɗen hay goto wiyata koko waɗe golle kala belaɗo si weccitima jiyaɓe ala ko neɗɗo ɗaɓɓirte noon sina ɗum Allah ko jering tan sohli e neɗɗo manam gollade golle moƴƴe te heno wuuri sa yi jiya ɗum e jamaji sa yi jiya ɗum e jumaji sa yi jiya ɗum e wallude miskineɓe sa yi jiya ɗum e wallude koreji sa yi jiya ɗum e wallude bandiɓe mum e yidde kadi leñol mum ɗum ko hande o liggotoɗa Sare Ablaye ɗum rek ina tindini mbo yiɗi bandum en tindo hande ko goɗɗo ɗum ko waɗa ɗon waɗoya ɗum goɗɗum bo heɓa jawdi ndi huɓata
kono wondo yidde bandu men yidde kureji mum te ko itti kala dole mum adde o totti en nden noon yo on gandu mbiya non kam Hammad mi weltima kala ko yaakori noon he neɗɗo na du'ane du'a e ko sohli e du'a ko neɗɗo du'ante kolle ɗum mino hen jemma ñalama subaka e kikiɗe mino ɗum ñagano Allah subhanahu wa ta'ala kala ɗo yiɗi heɓoy Allah rek woni jottinowo toon neɗɗo yo Allah yettin ɗum toon kala façon moƴƴere noon yo laaɓe to joomum minen ɗumen jeenani sabu hande min mbawa ɗum ɓolo o wawa min ɓola minen jiidi wurɓe yo mayɓe sabu bandum debbo mboɗo e galle he ta waaɗi koñ mum koñ ɗo e nder galle he ɓe ganduɗa min sak baba mum okkuno kam sohnajo o eyyi baba mum jib Paate Sira kam okkuno kam sohnajo Paate Sira e Ibou Sira jiidi yumma yo baba nden sengo mino wawi ko esam sengo mino wawi ko babam minon ko babiragal ngar tan nanngunomi Paate Sira ko neɗɗo kolinoɗo kam min kaldi ko heewi mi immi ɓaɗo bolli ɓuri ndaaro mi ɗum Thiès si min gari min tangi mum e suudu e Allah o haalna kam ko heewi kono min meeɗa sertu o yettanani kam Hammad min meeɗa sertu o haalnani kam moƴƴere Hammad ɗum gandirmi Hammad hen noon duwanade ɗum hen ko pusde barigale dow mbartal rek kono duwa mum hen Allah jaabinoma ɓo ɓooyi sabu min baba mum haali waɗi e ndu nofram wona pirol ɗeɗɗo firaki kam te min andi du'a jinnaɗo Allah ñamlata en kala ko du'a jinnaɗo ti jinnaɗo duwanima ɗum Allah ñamlata on du'a Hammad mo dañi du'a jinnaɗo Allah okki ɗumin jinnaɗo mum welama ɗum wona kam tan o jibini kono min o laaɓa to jomam yettore ndede Paate Sira yetti Hammad o yettani nda ɓiɗo mum goto ɗum koko gandum min kam wi kam noon ko takin ko golle mum anani wattan gurdam mum ko sellani ko e juuɗe Hammad to woni eyyi ha o imme aduna e juuɗe Hammad to woni nden ɗum ko moƴƴere na ñehere neɗɗo yo on gandu dal hunde nde koye ndi upputake mancin mana koye hunde wotere mbiyon Hammad mi weltima mi yetti Allah mi yetti ɗum o noddi kam téléphone direct o waɗi kam WhatsApp o haalani kam ɗum ko kalɗon foof o holli kam ne o hefla toon mbimi ɗum hay siko neɗɗo goto kefluɗa ina kam wayno aduna o fof ari neɗɗo siɗa ɗum yiɗiɗa ɗum fonki a yawanta ɗum bo nelema kala mbo wawi e nelema he kala baɗo hay siko cukalel musnal ngel an mbatta kore ko am ari ɗon min ko ɗum jaggumi ala ko haali noon délégation boɗɗoni saabu onon jooɗiɓe ɓeɗo pop goto e moon kala mboɗo jogui gueɗal hay sinano Hammad hay so mbimi sinano Hammad neeli on goto e moon kala gueɗal mum ngal ɗo o foti daago ha o ara ɗo o haala ɗo gueɗal mum walla o adda ɗo gueɗal mum nden noon si Hammad hawridi woni bolo goto on gaari e inde mum mi yetti Allah mi yetti on ɓerdam ɓuuɓi no betene wona seeɗa sinde ko sagam ne ɗo ha nangue muɗam mi haalami no rewto oɗo jolfoye junjuɗo e naberom xel yo on gandu noon ko ñino wa'atno rek programme moon moto Samba miñirawo Hammad Samba mi anda mbo hecci noon e kamen ɗiɗo mi sikki Samba hecci e nder Samba Fatou programme mon mbo toon inchallah si yeehi ha cérémonie officiel o tasi onon délégation on mbo Hammad neeli jeehe toon inchallah mi haalani Samba foof ko Hammad ko jimmu o rek manki ɗo kono noon foof na ɗon e jimmu dariɗo o rek on rek manki sabu kala ko fonnoɗo haala walla waɗa in ono ɗon kaali on mbaɗi nden mi yetti Allah mi yetti on teddugal ngal mi yii ngal weeli kam no feewi ngal mawni am no feewi mbiyon ɗum ko yata ko minen toro Allah yo Allah okkuɗu men wune yo Allah okkuɗu men réussite mawɗo ya rabbal alamin barke ɗe yoɗe pa yesso walla faandu barke ɗe yesso ha enen foof keɓen hen ko sohli ko hemen sabu kala ko wawi en waɗan hen mino laaɓambo ina yawi ɗum kam ina kam laaɓi mino wawi wat kala ko waɗani en e moƴƴere mbo in yawi nden noon kala ko yiɗani en e moƴƴere ñagoɗen Allah okku en ha wawa enen waɗan min jetti Allah min jetti ɗum o jama kam hempitimo oya juma karam kam liggimo te sa o liggimo na waɗi sababuji de ceerno amen noon wi sa añanani kala ɗo jiiɗa moƴƴere inna neɗɗo tawi añanani Khalifa Digan o wi kala mbo añanani sa yi moƴƴere inna neɗɗo o wi kala kalɗo moƴƴere innata neɗɗo ga gañanɗo sabu moƴƴere wawa wat sa neɗɗo kala nde Allah jippini moƴƴere rek rewnini koye juuɗe yimɓe eyyi ɗum noon on juma mahaɗo toon onon hay goto firetake mo goto kala yii a faami juma oya Digan komo ligga koye hande ko duuɓi 10 hitan Khalifa o lomti Alaji Hammet nden o mabbimo bo yani leydi mo foof o yo fuɗɗito mbo liggo mbo ha mbo hanto mino tawa wona pirol waji goto kenornoɗo Jamra Latif Gueye Jamra taw ñanma mo tawa e nder jeta he o ƴetti micro o wi ceerno o joxmama digal ma liggey jumaji ɓe sohla caabi ceerno wi ɗum dedet nga yobbuti abou biya o kese dedet loto munul am langa am dal def ko ca
malla ma am ma def ko ca keneen la mu am ñu def ko ca comme yonent bi dafa digle képp ku tabax jàkka yàlla tabax ne al néegu aljanna soo ko tabaxee yow kese nga am néeg yow kese aljanna ñun ñu perte kon ñasi def ñëpp def seen loxo oy goto kala latigey jambara ko yaani ndesan waɗi accident o maayi eyi ayi ko nde hitande nde ceerno o lomtinde ko nden o mabbi juma o fuɗɗitimo mahde ay kono wondo moƴƴo sa woni moƴƴo tan Allah ɗo mbawa moƴƴere wawi won fof o gawatma o rendinma e moƴƴere andi juma mbo wano hen to koye ɓooyi ha mbo uddite ha hammat ɗum fof tawetake in manam o rentata hen kono Allah soggi ɗum ha timmode juma nde Allah okki ɗum on wune hande lambo wawi innu liggey juma digana imani hammar sow wawa won ina wawi duuɓi sappo jawtuɗi ta o andano ɗum walla ɓe gandodirano ti juma o liggano watta hen ko mum hay goto innatano ɗum hen kono ina wayno kam Allah fatno ha so ari o hentita juma o te hunde kala ko wawi ligge kentiɗo jiwune saabu joni fuɗɗiɓe ɓe laamu innete ko wetere kaari hentiti a faami ɗum taki nelaɗo wi golle foɗɗe jiiɗa timmode nde ɓuuri moƴƴu saabu timminɗo gueɗe ɗe ko kam manete eyyi hay sen goni e warɗen ndema yimɓe dawirem guili subaka ha takkusan an garɗa takkusan rek sa renaki gonta baran kono remnoɓe guili subaka hay goto teskotako est ce que en paami ala kam nden moƴƴere kam timmintinde juma diga an Allah e junggo mum suuwi in inchallahu taala juma o udditte ko ɓooyata ceerno o wino laaɗo haalata ñalande sina ɗo ñalande juma o udditte hay goto andane ni hen hay min mi andane o wino laambo haalanta nde ko beela o ara ɗo ganduɗa ɗo Hammad Dia te kam hempidi juma o haala ɗo ñalande nde so aduna foof on tuma kala jahaɗo toon yahara ɗum toon ɗum fof ko yidde teddin yidde rudu teddugal nden noon sen limanno ɗo moƴƴereji mum mi sikki hande journée o fof en mbaɗatno e dow huɓata horata nden en jetti Allah en jetti ɗum en jardi ɗum en du'anima ɗum yo Allah barkin yo Allah faanu yeeso gueɗe ɗe ko gueɗe mon hay goto wota on koɗo kala ɗo jiiɗa ɗo ngakki walla ɗo ɗumani darotinnoɗa hen haza wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh